To, assalamu aleykum, assalamu aleykum, jamaaje Sel Jam TV. Mohammed Alamin, hannde bo ha leddi Ngawndere. E mi wari Ngawndere, mi yottake mo nanon mi neeɓi, Sami Lingomba. Voilà. Kadi to en nani goɗɗo arrangeur diga arrangeur ancien en, Amertou Wale en, Amadou Rassane, kala ɓe nanten, nanten arrangeur de gimɓe pat, kanko wiyete Sami Lingomba. Hannde mi ɗon ha maako. Mi sani ma, Sami, a jamo? Sani ma ba. Min ɗon nana innde ma jom haa deydey ko sali, kala ko gandanɗa yimɓe ɗo pat, e yimɓe feere bo ɗon ha Maroc, ɓe ɗon nane, ɓe ngiɗi wargo huwa ɓe ma, ɗume jonta mi yiɗa wiigo ɓe ko an demo. Yiɗi wargo huwa ma diga wonɓe ha Maroc. To, kugal may jika ɓoyma on en fuɗi kugal. Be présence grand Laminu, Baba Sadou, Amadou Rasta, Aminatou Wale, Abba Diawro, be artiste je feere feere bana jonta mi ɗo ɓamta Abdou Pulo, ɓe pat. Nda banni. Ok. Ko kadi on pat on ndaari kadi kare garɗo Ngawndere pat to yiɗi waɗugo kugal professionnel laɓngal o tefa Sami Lingomba. À vous les futurs. Merci. Merci.